Il faut noter que la transition. Teskoɗen wonde jooni laamu faddewu ngu waɗi fodde duuɓi 5, saa'i mo fotnoo wonde lebbi 18. Jooni e joofni ko foti duuɓi 5. Hay gooto waawaa salanaade lanndaaji politik muñal. Min muñike, hannde min anndaa hay fof ko faati e yuɓɓinde wooteeji ɗi. Ko e nder ɗum lanndaaji dawrugol mantiiɗi e nder leydi ndi kawri ngam ɗaɓɓude nde laamu ngu noddata ko yaawi ngam yewtidde e no laamu ngu jonnirte siwilɓe ɓe. Ina haani haa nde lewru tataɓuru ndu joofi e hitaande 2025, waawen jogaade limre walla mbiyen calendrier laɓtunde, sabu gila hannde, gila ɓe anndini suɓngooji ɗi dirtinaama, lanndaaji politik e gollotooɓe hay gooto anndaa calendrier woote ɗen. Ko ɗum fof waɗi eɗen ñaagii ɗum e ɓanñinaango, ɗum ko daawal gaɗanal ni. Si ɗum waɗaaka, men ndaara ko wonata daawal garowal ngal. On verra quelle serait la prochaine étape.